mawbaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka FM galoya yelo FM kidira FM radio tata Cheikh Oumar Foutiyou Tall pinala ñor radio liggeya ko on waktu yoni hato capital FM e ko taari ɗum kala to leydi Gambie ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal haɓade guyka kame bandi yagala jeeyi sababu police kame gendarmerie mbaddi jungo e fawde nder balɗe tati ɓe nangi kene tolno e ujunnaji ɗiɗo e temedde joyi e capanɗe joyi e ɗiɗo hakkude e Dakar kame Thiès e Diourbel to leydi Mauritanie guidi maka heeɓi balle mawɗe no feewi to sehil baabi taw kadi yalti koye laamu leydi ndi ko fate banggue remoɓe hewɓe taw ko pelle kene tolno e temedere e sappo e jeenayyi fedde heeɓi masiŋaji kame kaɓirɗe timmude no feewi beele ɓe mbawa ruttade e ndema timmuka to leydi Mali gila leydi France holliti e nder yontere yawtunde ma taƴa balle wonande cate cegodirɗe e laamu leydi ndi laamu leydi Mali hanke jabtima ɗin konngudi ɓe kolliti kala cate balloje taweteɗe nder leydi ndi taw ƴogata koye leydi France ɓe jaafima ha laaɓi kabruji men mana en ha to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba Adama Baro fuɗɗima jillu mum e nder leydi ndi kala kabruji men mana en ha to Guinée Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaa to leydi Guinée équatorial kame Tchad ha to jolama jaberi kabruji men coftal ɓalli jaadeten koye Oumar Dembel Diallo kippodiri jonde kippodiri toon to leydi a kattara musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaa ñoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune jaaɗino ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi ceerno Djiby Sy ne yawren warɓe ustaraɓe goragu ceerno Djiby Sy ne safra asmo diabète tension koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗiɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde so tawi on pamodiri hay sinno arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya noon to galle biteɗo galle Jula woɗɗani radio galoya ngo so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Jum ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi wannede listihara ko inde ma inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihara wonɓe nder leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko temennayyi mbuuɗu waɗirte kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67 kala jiɗɗo jokkodirɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirde makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum to gonɗa ene mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni omo andin ɗumen kadi base makko tawateɗo to Nouakchott ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012
ceerno Djiby Sy ko labdo reedu 0013 mbiɗen ko 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. caabune laaɓal socca ɓanndu maaɗa haa njiitoɗaa heen hoore maaɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa njiɗaa hoore maaɗa aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu muɗuma laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni njiitoɗaa heen hoore maaɗa caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogii juumri welndi heewndi cellal moƴƴunde suka e mawɗo e debbo cowiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Habi Saar hakkunde nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadja Sy sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadja Sy mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase ɗiɗi bawte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon laarde nate mon ɓosooje kami kumpital mon buuɗal mon yurmede e jorgo mon miijoji kala ko yahata e weltare jahaton koto YouTube tappon Weltare ɓiɓɓe fulɓe walla Weltare TV ma on jiiton tengade son mbaɗi abonné kala ko jiɗɗon e gueɗe jahoje nder Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on keɓen ko laaɓi woni toon ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji men e ɗemngal Pulaar Dakar Thiès Diourbel ngam teskede guyka yanoɓe tettoɓe taƴoɓe biftotoɓe e bandiyagal ɓurtude ɗiɗo nokkuji kala jeeyi sababu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Sénégal erima hakkude police kame gendarmerie nde mbaddata jungo e faando kene tolno e ujunnaje njoyo e temedde tato e capanɗe tato hakkude police kame gendarme e nder ɗen balɗe tati ɗe mbawi fawde juuɗe mabɓe kene tolno e ujunnaje ɗiɗo e temedde njoyo e nogase ɗiɗo neɗɗo temedde jafuɗon ujunnaje ɗiɗo e temedde njoyo e capanɗe njoyo e ɗiɗo neɗɗo ɓe mbawi fawde hen juuɗe mumen addi ɗum noon ko caggal nde yana pôle urbain taw ganduɗa koto Diamniadio taw ko Auchan taweteɗo to Zac Mbao ñande 17 ne jofi 19 nduɗo henna lewru ndu gonɗen teskede kala saaha bandiji ne keewi yande yoga e nokkuji ɗum jeeyi sababu noon kanko jagorɗo darde makko yidde haɓade ɗeɗo henna gueɗe ɗum jeeyi sababu ɓe dokkiri tongode 17 woni 17 kawrata koye police goo ɗiɗi tati woni 1 2 3 ɗum kawrata
koye gendarmerie so tawi yi galle janane hele walla usine walla boutique walla galle ma walla mbawɗa wonde kala sa noddi a holliri ɗo keɗɗa ɗo tan maɓe mbaw a yetta dema to mbura kerballa to mbur kera javɗon to mbura kerballa tonne kadi ko usine sinuwaji kam yana sanga 3h jamma hecciyanke o kono kadi gendarme goto gañima hen jungo kono noona ɓen wannoɓe ngal badal caggal nde gendarmerie wonnoɓe patrouille gam rende hakkude men police nde notti e nder ndeɗon fiyande ɓe mbaɗi e ladde kono ha ɗo ɓe ciwa taw jaggede keddoɗen ko toon to Jurbela wonande dumbaɓe to dombirdundo Jurbela ɓe natani gueddere ɓe ñamata ɓe jarata ɗum ko caggal wonnoɓe to Mbour nde kolliti ñamata kañumen jarata caggal nde leeli kene dumunnaji jonde kasoji ñawaka tene dossier ji men ala kala ko ummina hen kamɓe noon koɓe 17 dumbaɗo ɓe natani gueddere guila ñande alen nde ɓe kolliti ɓe ñamata so wona dossier ji mabɓe nawe yeeso ñawoɓe mbawa ñawede ɓe ganda no foti ɓe leloto e nder kasso ha hande ne jokki marathon toon to suudu sarɗoyeji ndu leydi Sénégal kono teska toon ko dukkoli e ngoɓali purƴinali hakkude ɓen sarɗi yankoɓe lundo kame laamu kala so tawi yonti woteji ngam suɓanade wonande on jagorɗo tambiɗo golle ɓeto ngo jogori ɓetanede ko fate banggue golle mum 2023 hitande fande hade ɗum laatade kam tawade herƴi ha ɓurti ha tenti noon ñalawma hanki o nde ɓetante ɓeto mum jagorɗo wangi yankoɓe woni jagorɗo tourisme ma mbay ñanga waɗi noon poɗe ndureji kewɗi ha ɓurti no fewi kono ha hande ene jokki ɗen lulde e nder tuudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal to banggue jangde towde leydi ndi ɓen jangguinoɓe jangde towde kame gollotoɓe to ikkade woni université Cheikh Anta Diop ñalawma hanki o ɓe mbaɗino meeting maɓɓe ɓe mbaɗino sitting maɓɓe gam hollirde maɓe naatan hofgo juuɗe balɗe tati gam hollirde gueɗe ɗeɓe nandirno e laamu ngu ala kala ko gasi hen haydara guila to banggue moƴƴitinde gurdam maɓɓe e logement ji maɓɓe e gueɗe maɓɓe kala kono kadi ɓe dartinino hofgo maɓɓe no gasi 5 octobre kono noon koɓe ɓamtitoɓe o saaha mo gonɗen Sénégal mawɗo leydi Sénégal Macky Sall taweteɗo to Qatar duha hanki tawtorama jonde towde no fewi taw ko pavillon o dede to fate banggue jangde sukaɓe rewɓe ha tenti noon heblude sukaɓe rewɓe kame jangguide ɗumen taw ko jangde dowroɓe ha jomin ɓuura yarude yeeso kono kadi ko jonde mawde teskade beele ɓen sukaɓe mbawa tambade gueɗe e gurdameji mumen ha jomin ɓuura yiitade hen koye mummen ko hulɓini hamni ɗum woni ko yiita toon to jamñaji hakkude mumen jasa woɗɗani centre international de conférence Abdou Diouf mo jamñajo yiita toon ko sase goto mbus goto bulajo ene woni hen buhal neɗɗo kono ko buhe tati jiita buhal taƴangal e koyngal neɗɗo tawa ene waɗa e oɗon mbuus kono kadi yiiti ɗum ko dewaɗi gendarmerie noon hocci ɗum oɗo saaha loskoji mawɗi mbaɗama hen so tawi ko sadaka on waɗano walla ala koye hôpital ɗum taƴano wattidi toon ko hen wonde kala loskoji ene jokki hen jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Ina wayno muma rewɓe ummima to e Dakar ɓe mbaɗi ɗo caravane hanki ɗo e nder Ziguinchor ɓe kolliti noon koɓe yilotoɓe dennangal région ngaji Sénégal soɓe ummima ɗo ɓe peewi ko Kolda ɓe peewa Sédhiou ɓe namdama hol sababu ɗum ɗo ɓe mbi ko rewɓe ɓe ina daña mette dewle mumen rewɓe ɓe ene porse e dewle mumen rewɓe ɓe ina mbaɗe violé ina porse gonde ɗum noon gila Adji Sarr dañi ɗeɗo mette fewde joni ɓe jiyani darde laamu ngu ɓe kolliti laamu ngu yo waw darade haqqeji mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade yoltanaɓe probléme uji ɗiɓe gondi ɗi so no mima ɗon garten ɗo e nder Ziguinchor Idriss Diaw koye socialiste ɓe jeeya ɓe noddi journaliste ji ɓe jewtude mumen
ɓe mbi ɓe ngala mandat tataɓijo président de la république ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo e ɓeɗa caggal Allah caggal khalifa sall yo khalifa nos ko candidat président e ɓeɗa caggal Allah e ɓeɗa caggal muɗum ɓe balla ɗum saabu guila Ousmane Tanor Dieng yeehi fewde joni parti mabɓe o ne wayno ko mayɗo ala dariɗo ɗum woni koɓe kaali ɗo henna hanki so tawi no mima ɗon jehen to e village Bérin kamɓe catholique naaɓe ɗe ɓe noddi sukaɓe mabɓe ɓe mbi yoɓe mba no mari yumum Issa wayni ɓe jogo needi réseaux sociaux ɓe goppa ɗum diine mabɓe ɗe jaɓani wonde ɗon ne ƴetto walla ne haala bonka e gardugol madame Victor Ndey eɗen gandi o woni maire Niagues kadi ko ministére o holliti kamɓe catholique naaɓe ɓe ɗum ɗo wona golle mabɓe affaire réseaux sociaux omo wonde Abbé Jamil Diatta ɗum woni koɓe kaali ɗo henna ɓe ndentini sukaɓe ɓe mbajima ɗumen yoɓe mbaw jogade needi no diine mabɓe ɗe yamiri ni ɗum no Weltare TV musidɗo mon Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla ko walde gam. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kaddaram tan ko radio e télé Weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Amadou Issaga Kebe Ziguinchor waɗɗani leydi Gambi ko toon paaɗen taw yen toon musidɗo men koddanene Abouba martanen ko fate banggue jillu hoorejo leydi ndi woni Adama Barrow no adora wadde kala laamiɗo leydi ndi sari en rokki ɗum yillade nder leydi ndi kala ha yiira guite mum wone gueɗe koddanene Abouba to leydi Gambi. eyyi ko noon tigui Allah jarama on jarama hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma talata hande o ɗo e nder leydi meɗen te Gambi mbiyen tan fuɗɗima ko wiite ko people to ɗum woni holɗum woni jillu ngo ganduɗa kala laamiɗo leydi ndi kuule leydi ndi no rokkuma e kala hitande mbawa yirlade leydi ndi kene tolno e jonte tati caggal kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nde lumbi hanki feeri de tamminal ɗo to Banjul ene wayno o yaadi e jaborde jonɗe e sarɗiyankoɓe e ɓurɓe ɓattade mo kadi ɗum noon caggal nde waɗi mitin makko Barrow o jokki wadde mitin makko toon to wiite Ndungu Kebe caggal pommuji e projet ji ɗi ganduɗa kadi o diidina ɗum ngam wadde ɗum de ɗum ɗon kadi mo waw sinnude ɗum no hannirta ni enete ngun jillu kadi ko ngun jillu o jokkata e nder leydi ndi no fotiri kala tan to ganduɗa o diguinoɓe walla o fodaninoɓe mo waɗanɓe ko wiite pom walla laabi walla e ko nandi hen ɗum ɗon de no wayno mo sino ɗum e nguɗo jillu makko e woɓɓe e jogorɓe kadi heɓde ko wiitewal boli goɗɗi e ko nandi hen kanko hoorejo leydi ndi o jogori gasinirde jillu makko ko ɗo e wuro lamorgo ngo ɗum noon hawrata ko balɗe 12 lewru décembre so hawre welede Guéno koddenen Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kaddaram tan ko radio e télé Weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. koddanene Abouba sen giwi to leydi Gambi paaɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi ñalawma hanki o waya ñima e haalande makko ko fate banggue campagne mo ummini jeetaɗijo e nder leydi ndi kala ha hande jokkudemo haɓade oɗo hen mboros inniraɗo covid-19 woni tan mboros 19 mo ganduɗa juukino windere nde kala o holliti ha hande ne feeñi e nder leydi Mauritanie ne jeeya sababu yaltinde yimɓe oɗo hen aduna kono kadi ne jeeya sababu daɓodiral ne ɓeyda ha joni wawi ittu ɗum tan ko wonande happu moɓe jiiɗi taw yimɓeɓe mbawa vaccinade koɓe jiiɗi ko e kala temedere beele ɓe daña hen 70 taw ko keɓɗo vaccin mum goto e ɗimmo kala ko wona ɗum konon ko hanki fuɗɗiti ngal ɗon daawal ngam fesde yimɓeɓe nder leydi ndi kala ɗo ha nogasi jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen aɓena e nder leydi Mauritanie kala sifande jagorɗo ko fate banggue ballal sukaɓe kame rewɓe e famille kala woni Safiya Bintu Intahaha ka kolaɗo makko kuɓala holliti hakkude makko e DG woni gardiɗo nokku ɓeto golle ko fate banggue leɗɗe jarateɗe nder leydi Mauritanie ngam wallidde matériel uji kame médicament ji wonande ɓen joguiɓe ñaw biyeteɗo
insuffisance rénale ne wondi kadi ñabbuji korni goɗɗi ha jomumen mbawa tinde kay koye mumen e nder leydi Mauritanie ɗum ko balle wonande jagorɗo on jagorɗo balle kam e sukaɓe ko yiɗi wallide ɓen joguiɓe caɗele ɗin ñabbuji a kornika al akhbar ɓe kolliti hanki seppoji kewɗi mbaɗi e nder état ji leydi Mauritanie kala ɗin seppoji noon waɗi ɗum ko fedde taw kadi ganduɗa ko darinde haɓade taw ganduɗa ko fedde darinde taw kadi ganduɗa ko fedde cellal ɓalli toppitiɓe cellal ɓalli public taw wona privé taw ko laamu tambiɓe ko fati banggue vétérinaire ji leydi ndi ɓe kolliti toon to kiifa ha fayma dahla kame Nouadhibou kala ɓe kolliti secteur mo ɓe tambi o ko ɓurɗo yeebede no feewi ɓe ngala woni kaɓirɗe kadi ɓe gona weeɗaɓe juuɗe haɓe ɓuura wawde yuɓɓinde koɓe jiiɗi wadde ko kono kadi e nder gurdam ɗam ɓe guuri ɗam wona gurdam pewɗam no feewi kono ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi jagorɗo finance mo leydi Mauritanie woni islamu wulde Mohammed hanki yillo yima bâtiment administration générale taw ganduɗa ko immobilière mo leydi Mauritanie gam yurnitade golle dossier ji jogorɗi oɗo saaha gonɗe e nattinede nder machine aji watte taw ko fandu numérique jaaduɗo e jamanu gila to banggue gueɗe ɗe kala so tawi inde tappama tan e machine ko ɗum yaltata hay so ɗerwol majji heddoto koye nder machine aji gam ɗin document ji kala ɓuura wawde ƴellidde immobiliére ndera leydi Mauritanie ha ɓuura yadude e jamanu to guidimaka hanki sehilbaɓe tawtere ɗe waali nokku o rokkirama toon gueɗe kewɗe no feewi nder leydi ndi ha tente nder diwan guidimaka kene tolno e temedere sappo e jeenayyi taw ganduɗa ko association walla mbiyen ko coopérative uji keeɓi balle mawɗe no feewi taw koye machine aji e pièce aji kene tolno e capanɗe 4 pièce machine e gueɗe goɗɗe kala woni ko rokkira toon gam ƴellidde ndema sew sewo ha rewɓe ɓe mbawa wadde nambuji mumen walla ni sardiŋaji mumen wade ko dañana hen koye mumen ɗum woni fandare laamu leydi Mauritanie ɗum rokkirama hanki toon to wuro sehilbaɓe ne tawe nder région mo guidimaka Mauritanie ne yiilo jokkodiral timmugal kono kadi ko ballal hakkude jokkodire leydi Mauritanie kame banque mondial woni boña windere o taw kadi ɗownoɗe ɗon golle ko jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie Mohammed wuldo Abdullah hakkude makko e Christian hakkude makko e Christian Santos nden jonde ko hanki laati e tawtorede gardiɗo ko fati banggue gueɗe taw gardiɗo ko fati banggue gueɗe pastoral woni situji pastoral e nder Sahel e hoore mum woni Idrissa Diara nden jonde hanki yuɓɓina banque mondial woni boñ windere nde holno darde mum fotirta e wallude gaynaka kame lappi gaynaka hakkude leydi Mauritanie kame Sahel kala nden jonde laati ko hanki to noksoɗo ɗo ñiɓirde jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen subaka hande talata o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani heeɓi ɓattake kiwɗo roi Mohamed VI on ɓattake noon yettini ɗum ko Younes Soukoura osaha taw kadi ganduɗa ko on woni jagorɗo golle mo leydi Maroc baɗɗo jillu mum hande o nder leydi Mauritanie ɓattake o jayde Sahara Média arti hen holliti andaka taw ko windi hen ma en gartoye oɗon ɓattake so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde so jomiraɗo haaji sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali caggal yontere yawtunde hoorejo leydi France holliti wonande ma leydi France dartin ko ɓuuri yawde balle taw ko paaɗe e jokkodire laamu leydi Mali ɗen balle garanoje jagorɗe ha e postoji ha e nokkuji wonande public ɗi leydi Mali kala maɓe dartin ha laaɓa ɗum noon ha hande ko hollirde mette maɓɓe faade wonande waylo mo laamu leydi Mali waɗi gam jiggoyade ɓen koninkoɓe iwɓe to leydi Russie gari toon ha jeeyi sababu koninkoɓe leydi France jalti leydi ndi ko wona ɗum konon laamu leydi Mali holliti kala kay ko jiiɗa foti tan so welata fotani welnede yo taj buddet lawol gotol jagorɗo hakko mbiyen hoore jagode leydi ndi colonel Abdullahi Mayiga hanki yaltini ɓattake o holliti haɗani ɗon tan so tawi laamu leydi France fandare mum ko tajje balle ɗe waɗanno
faade laamu leydi Mali woni golleji public leydi Mali ɗum noon hayto bange cate privé taweteɗe nder leydi Mali wonde ƴogoyoje balle toon to leydi France hay ɗum ɓe natti yidde yiide ene ara nder leydi maɓɓe foti ko médicament ji foti ko matériel uji foti ko jawɗele haalisaji kala hen ɓe dartini kamɓe leydi Mali ha laaɓi ko welata ko fotani welnede ɗum welata tan yo taj budde lawol gotol moni kala yaha haaju muɗum konin koɓe leydi Mali ɓe faama jaltini communiqué woni gacca hakkude mum e kele tigui base maɓɓe taweteɗo to Sokkolo e gardogol lieutenant colonel Abdourahmani Kone kam ɗowi wonande nden fiyande nde ɓe mbaɗi ñande alet jewtuɗo hen no woni hecci hanke o caggal nde ɓe ñukidi haaɓe tawi base wonande ɓen jihadiste en joguitiɓe armeji ne tawe e nokku biyeteɗo toggo fo balla ɓe jiiti toon wonande oɗon base ko nden ɓe mbawi yande oɗon base ngal pellodiral wuli jaw haaɓe jooɓi pittali jeegomo taw koye ɓen wiyeteɓe seɓɓitiɓe joguitiɓe armeji ɓe tetti hen oto goto marqué Toyota on oto noon ko biftonoɗo koye janguji ɓe ɓen mbanno e poste police on Toyota ɓe tetti ɗum nonne kadi ɓe jaggui hen motoje 5 kame kaɓirɗe jonɗi no fewi ko fate banggue pitti pettoje e pistolet je kame kure e goɗɗum kala kono waɗani gañiɓe ni mayiɓe to banggue faama kame gollodim kala kono noon to banggue ɓen jihadiste en ɓe jooɓima hen pittali jeegomo wi wonande koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama to leydi Mali keddorena joni perete goto Issa Yanke kam woni biftaɗo majji andaka taw kanko noon wo joguino ko nokku heblowo islamo chrétien ɗum woni ko heblannoto Bamako o majji noon koye lawol kitta ɗowa gartanno ñande asende aɓe gonno e hajjuji mabɓe aɓe gartanno guilden ha hande o yiitaka yaltini ɗum ko ɓattiɓemo guilden ha ɗo ɓe cuwa taw andude ɗo mofti masina sukaɓe hewɓe taweteɓe commune mo Kolongo wuuro wiyetego Manim de Bogo jahata école gam teskede worɓe joguitiɓe armeji ne tawe e nder oɗon diwana ɗum jeeyi sababu jangguinoɓe hewɓe jaltata nokkuji men ɗin école aji gudditani wi noon ko gardiɗo jangguinoɓe nder diwan o ɓe kolliti e rima laamu leydi ndi nde ɓurata wawde wadde hen junggo muɗum to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée jafoɗon gartaten koye nder leydi Mali hofgo juuɗe wonande ɓen jangguinoɓe koɓe mbiyata coordination internationale de la association des élèves et des étudiants ɓe natani hofgo mabɓe juuɗe ɗum ko guila hanki altino hofgo juuɗe balɗe 5 jangde latata koye nder leydi Mali wona élève jangoɓe jangde less wona baydaji wona sanɗaji hay goto jangata jangoɓe jangde tubankiri jangata ɗum noon ɓe kolliti ciifande ɓe nandirno e laamu leydi ndi ala kala ko laati hen wi Saydou Ñaare holliti so tawi kay woni gurdam mabɓe ala hen ko moƴƴitina guilay gueɗe kalanoɗe ɗum noon ɓe gona ruttotoɓe ɗiɗon cuuɗi jangguirɗi hay so tawi balɗe 5 ɗe gassi ɓe duttata ko hena to Guinée Conakry paaɗen hewɓe taweteɓe Conakry hanki jalti e booli guddi nokkuji mumen gam hollirde mette mabɓe no fewi ha tenti noon taweteɓe to Kosa ne tawe nder commune mo Rottema e nder Conakry hoore mum ɓe kolliti ɓe tampi alay saago ɓe gulla ɓe luuka hayso tawi woni aɓe coke e kala ñalawma aɗa yoɓa ujunere franc guinéen ko wona ɗum ko kala lewru aɗa yoɓa ujunnaje 20 franc guinéen ko wona ɗum koye kala saha facture aji goɗɗi ne gara taw ko laamu ngu fawata e dow mabɓe ɗum noon ɓe gudda nokkuji mabɓe ɓuri ni ɓe guddita ɗiɗon nokkuji jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Guinée Conakry yowi magistrat uji 3 ɓen noon ko hollirede golle mabɓe juɓɓani elle ɓe janggani koɓe waɗaɓe ɗon tan hen goto ko Ummo Hawa Doucouré woni président de la deuxième chambre civile économique kame administration ittama yowama e golle mum goɗɗo ko Idjatou Bari kam woni conseiller de la cour d'appel Conakry kañumne yowama e golle mum goɗɗo ko Cheikhou Kaba conseiller taw ganduɗa ko la cour d'appel mo Conakry kañumne yowama e golle mum kono yewre nde andaka hol happu muɗum ko teskede tan wonande golle mabɓe gona golle garɗe no fewi jillu
union africaine taw ko suɓaɓe ɗumen jettima Conakry hanki maɓe jooɗoɗo e hoorejo leydi ndi kamɓe gouvernement o société civile kamɓe ɓeena dawriyankoɓe kala jillu maɓɓe ma duumo balɗe 9 ngam kaldigal hakkude maɓɓe ɓiɓɓe leydi ndi beele jaam duumiɗo ne arta e nder leydi Guinée to Côte d'Ivoire hoorejo jaagoɗe leydi ndi woni Patrick Achi hanki yeeso médiaji leydi ndi warti ko fate banggue politique leydi ndi ha tenti noon ɓeto golle makko faade kuccam 2023 o yañima no fewi ko fate banggue golle ɗe o golli guila o ari e kuccam golle makko kala kono kadi o holliti wonande oɗo saaha aɓe jogui kene tolno e ujunnaje 3 docteur taw ko joguiɗo diplôme mum keblaɗo hebloji moƴƴi no fewi kono ɓeena ceerane kala sahane goya e nder réseaux sociaux kamɓe médiaji kala wonde gouvernement o wallani ƴettani waɗani holliti gouvernement wawa gollinde ɓiɓɓe leydi kala so tawi gouvernement darima ha heblima a dañi diplôme ma ko heddi ko an darato wonande nokkuji privé ne goodi goɗɗi ne goodi annene woɗɗo keɗɗa kono kadi yooɓe jokku darde kaldigala hakkude mabɓe jagorɗo cellal ɓalli kono wo haaɗani ɗon tan wo arti ko fate banggue dossier ji guiyam soro mo ganduɗa baɗaɗo exil caggal leydi mum ñawaɗo kaddi gurdam e kasso ko wona ɗum ko holliti e namde ɗe o namda on ne jogui wellitare artude leydi mum kala nde yiiɗi wona gouvernement o artirtamo wona gouvernement o rokkatamo yamirore ko ɓiɗɗo leydi ni oɗo saaha mo gonɗen guila tan lewru septembre gasi ha laaɓi kala ko fate banggue réfugié ji leydi Côte d'Ivoire kala ɗo goni ne jogui ndimago artude leydi mumen nogas e jeegom ɗuɗo hen lewru ne tijja to Abidjan lamorgo leydi ndi woni on mbiyeteɗo Belegude Charles Belegude gonnoɗo jagorɗo sukkaɓe laamu Laurent Gbagbo yadimmo kala ne keeɓi gam jaɓɓademo jaɓɓugal payodingal no fewi to Burkina Faso koolaɗo kuuɓal région de West woni Siyaka Ouattara o holliti o ɓeydi ko fate banggue couvre feu kuulal hirto lelo ɗum noon ɓeyda ko kene fotto wonde balɗe 90 fuɗɗoto ko ñalawma janggo woni nogas e 3 novembre ha yettanma nogas février 2023 tugganma tan ko 20 h jamma ha fayenma 6 h subaka ɗum noon ko haɓade wonande seɓɓitiɓe taweteɓe ɗin diwanuji holliti hoore jagode leydi ndi guila tan 2015 ha yettiɗo ɗo gonɗen Burkina Faso ne jogui caɗele mawɗe no fewi to banggue nden kay kisala ha ganduɗa kene tolno e million ngaji ɗiɗo bani adama dogui acci guuri mumen e leyɗele mumen gam moltoyade kanko hoore jagoɗo ñande aset o dari e yeeso ɓeena sarɗiyankoɓe leydi ndi Burkina ne hatojini ko ɓuuri yawde 250 milliards koppreje franc CFA ma wonoya 3 million koppreje dollar gam wallidde ɓen dokɗe ne moltoyi e wallidde ɓen accuɓe nokkuji men ha leydi ndi wawa dañde jaam e kisala e nder leydi ndi kala sen giwi to leydi Burkina Faso koto Guinée e Equatorial o ɓiyan ndema basoko oɗo saaha mo gonɗen hanki catal tammingal sungoji leydi ndi holliti kanko ari yeeso ɗo saaha o lamtima leydi ndi laamiɗo leydi Guinée kene wona duuɓi 43 ma lamto leydi ndi duuɓi paaɗi arde ken wona duuɓi 7 goɗɗi walla duuɓi 6 goɗɗi ɗum noon firti ko ɗo e duuɓi mawo laamo leydi ndi duuɓi 50 somo wuuri o mayani ngol watti dawal makko jeego ɓala hollitama wonande ko winditi ko kala ko 427 ujunere temedde nayo e nogas e jeeɗiɗi ujunere temedde jeegom e 60 woni ko winditi ɗiɗo hen sumgoji woni ko yalti wotoyi ko 60 ujunere temedere 90 jeegom e nder ɓen yaltuɓe kala o dañi e